Sehu Tijani Ahmad Sehu Baraya Allahu Adama Kacherno Vine Chagal Ndi njitu den Allah njul den Nelado Allah sallallahu alihi wa sallama Ede nyago yurmende Allah Ebarkeji Allah yongwan Nelado Allah sallallahu alihi wa sallama No kewden wirudini Tinte bandirabi julbe Holko kewanta en Mwajere beidare yurmende Datal kisal rewde kongol Allah tedudo todo o Fastabi ul hayrati ilallahi Marji ukum jami'an Notango Allah, notango Nelado Notango Sidi Sehna Ahmad Tidiane Notango Thierno men Thierno Alpha Aliou Thiam Ngonganduda mo rewni dum e Thierno men Thierno Sakhti Diani mo Thierno Alpha Aliou Thiam kamiyun waliyun zulmazaya wa aminu zainudini miratul islam bandirabe julbe woto keddido e ngodo noddango hoto noddango go wadata to leydi men France SK France nabe SK Europe nabe dum non ede bi hay goto hoto heddo e dedo mojjere Allah nde Allah wali kala biyo wa ashhadu an la ilaha illallah ada nodda e ndudo noddandu no ganduda umori koto jinnado men Thierno men khalifa Thierno men Thierno Alpha Aliou Thiam matta an Allah bi tuli umri rewi non e bi ko teddudo o Thierno Cheikh Tijani bun Alpha Aliou Thiam Thierno Cheikh Tijani bun Alpha Aliou Thiam o mo ummodo le 27 o yettoyo ton ha jonde dimanche 28 tabarakallah o jippo Charles de Gaulle so jippimo don do Charles de Gaulle o tawa don bandirabe be so tawi don bandirabe be o hokkabe du'a so tawi don bandirabe be o yiyabe e jabbugal mangal patam lamiwal don non darnde ala ko hokkude du'a tan destination el beuf ko galle njaatiga makko so ifra karfaso ene fo eden gandi ko kanko defti njaatigaagal gal wadde tabarakallah ko don o wanata haale 2 fa tabarakallah septembre don o wadata asrul jumaati o tijaniyo bamtoto don e el beuf beydo kadi bamtade no bamtorino hanki e hechanki alhamdulillahi rabbil alamin o wadda don e bibbi yobe biimi e wiimami o wadda dum don e tubokobe o wadda dum don e demde godde ha e bandiraabe men julfube to ummitimo don non hankani fatabarakallah o duwono julbe be o fina samedi tabarakallah le 3 septembre hankani ko destination fatabarakallah miro fatabarakallah wondude konva maudo wondude kadi jabbugal mangal fatabarakallah o yetto ko ton woni ha jonde sal conference o don non ko don woni halaka sabo ko don o yettita message mo jogi o kuta fof am enonodda afrique fof am enonodda biyo ashhadu an la ilaha illa allah sa bodejo sa balejo ada nodda e ndudo noddandu mawndu noddandu Allah noddandu bamen Thierno men Thierno Alpha Aliou Thiam su ngeen gisee sunu togay bi xamni l'islam xewletina diine xewletina Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Thiam bu Thierno Alpha Aliou Thiam mo wara fekk nak julli di ak talibe yi fan France le 28 10h45 ci la Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nak di wacc ci aéroport Sall Dogol ci terru Cheikh Ahmed Tidiane way mu ñaanal len bu noppé nak dem nak elbeuf ba aljuma le 2 septembre bu nu julé takusan ba noppi ah daanu fa amal nak khadara juma bu reuy le 3 septembre nak muy bis bu reuy bi les mureaux de France kan ma wara yexi le marabu de gratom kan ma wara yexi le marabu de la jeunesse kan ma wara yexi ki donu bayam Thierno Alpha Aliou Thiam bayiwunu ken way le 3 septembre dal kep ko xamni beug nga Thierno Alpha Aliou Thiam sedd la way ñewal ci sal bu reuy bob bo ñewé dom ju bax li di Cheikh Ahmed Tidiane nak sedd la kumu sedd nak bo deppé nak sedd say mbokk